KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon reɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hande ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw wiide tan yo Allah hokken kadi tawe ɗo saaha mo wuuri ɗum noon hettiyankoɓe biyanko ene jeeya ko ɓuri tengtude jayndel ɗi ko ɓuri sarade jayndel ɗi kono ko ɓuri yiyede jayndel ɗi hande woni discours mo gardiɗo leydi ndi hanki joni wonta sallahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren roɓɓindu jayndeli meɗen jayde gendire le soleil hande on ji darde gardiɗo leydi ndi ne wayno biyowo bay ɗum noon ko hollidde tan o wona jeeyateɗo e sungoli garoɗi sallah lamɗo jaaɓi ɗum noon wona konngudi Aissata Ndiaye ko konngudi gardiɗo leydi ndi tigi kanko haalani ɗum hoore makko hanki e discours wiide présidentiel mo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi kanko gardiɗo leydi ndi o jeeyatake hen noon tigi garitene jayde l'observateur e oɗo subaka on ji darde gardiɗo leydi ndi ko wiide tan ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi kay holliti kadi darde muɗum kono kadi holliti konngol muɗum kanko ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo konngol ɗum noon woni koɓe gadde oɗo subaka saabu ɓe mbi 3e mandat kanko gardiɗo leydi ndi o waɗi respecté konngude o suutuno wiidemo tan o jeeyatake hen ɗum noon wiide décision makko o miijima hen no moƴƴi o ƴeewi hen no moƴƴi kono kadi o yewtidi hen e ñeguenayi makko ɗum noon holliti tan ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi kanko gardiɗo leydi o jeeyatake sungoli ɗi ɓe mbi noon kanko gardiɗo leydi ndi hewɓe noon darinomo gam wiide tan ko kamɓe ko kanko tigui ɓe kooli goɗɗum ko ɓe ganduɗa hoolare ala hen woni kay toon to ganduɗa kañum woni ɗum ko ganduɗa kañum woni to banggue drogue nane nder jayndel ɗi ngal ɗon banggal drogue noon ɓe mbi tan ko ɓeeɗo ɗiɗo kay ƴettuno ko kupareje kewɗe mbine nanna hen gendarme goto oɗon gendarme noon mataw ko ɗum tan feññini ɓe kamɓe ɓeɗon toon to diwan mo kunun toon noon kamɓe ɓeɗo oɗo goto wo ko électricien goɗɗo wo ko tan entrepreneur maçon kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon ɓe mbino aɓe mofti ko tolne billeji noir e banggue milliard uji ɗiɗi ɓe mbino noon gendarme o yowat feere tan haaɓe laɓɓitina o ɗeɗon koppareji kono noon ɓe pawama juuɗe garane jayde li quotidien oɗo subaka wi tan ko Macky Sall kay wonɓe ganda hersini ɗumen saabu wonɗo fadeteno hande yaltani to nete ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi wi tan ko décision makko o miijima hen kono ɓe mbi Abdoul Mbaye ko ancien ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wala mbiyen ancien premier ministre o wi tan o yiiti gorkajo mo anduno hitande ujunnaji ɗiɗi e ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 ɗum noon holliti tan ko kanko gardiɗo leydi ndi ko waɗi koko ganduɗa yete jeeyama e histoire kanko Moundiaye Cissé gardiɗo ONG 3D o wi tan mandat o oɗo saaha labbitinama ha laaɓi ceer kanko gardiɗo leydi ndi noon o fawi hoore makko ɗo fadeteno kanko Bougane Gueye Dany o wi tan ko gardiɗo leydi ndi no waɗi ko noon saabu ko wona jaam fof ko jaam ɓuuri ɗum garane jande Sud Quotidien wi tan ko gardiɗo leydi ndi jeeyatake sungoli ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe garti noon e konngudi Khalifa Sall mo taxawu Sénégal ɓe mbi o wi kanko yette président Macky Sall kala ko wawi darade oɗo saaha koko ganduɗa yete
waɗi décision walla ƴetti décision mo ganduɗa ko ɗon fadeteno ha joni tan konngudi Abdoul Mbaye do joni en gartino en joni kanko Ali Ngoye Ndiaye o wi tan ko gardiɗo leydi ndi holliri lawol woni lawol neɗɗo yo andu konngudi muɗum kono kadi yo won mo ganduɗa yete yo konngudi muɗum jaral ɗum ko woni fo garen ha joni tan banggue sukaɓe ɓeɗo e jayde Sud Quotidien ha joni kamɓe sukaɓe fotɓe wadɓe bac ɓe mbi aɓe tolne 150 000 candidat ji woni tan ko tolne yate temedere ujunere capanɗe joyo ɓe ganduɗa oɗo saaha eɓe poti jeeyede tan e ɗiɗon walla aɓe poti wadde hande baccalauréat garene jayde Walfadjri ɓe mbi yette kay gardiɗo leydi ndi kay haɓɓiti tigui askano ɗum to woni koɓe gadi ɓe mbi makki yewina askan wi ɗum noon woni konngudi ganduɗa ɓe gardi ɗum ɓe garti ha joni e sukaɓe ganduɗa ne tolne temedere e capanɗe joyo ujunere e nogas e jeenayyi ɓen goni candidat ji kay ɗi ganduɗa oɗo saaha aɓene daari tan gam fuggude damal université mana baccalauréat mo ganduɗa hande fuɗɗi gaɗane jayde tribune noon wi tan ko Macky Sall oɗo saaha kay nane lawol fawde koyngal muɗum to yimɓe mawɓe ɓe pawi koyɗe mumen saabu fadano kay makko widemo tan o jeeyata kay sungoli ɗi eɓe mbiyete ko gardiɗo leydi ndi tigui woni mo ganduɗa oɗo saaha betti hewɓe kanko noon Bougane Gueye Dany o wi tan ko oɗo saaha gardiɗo leydi ndi kay so wi leydi ndi oɗo saaha eko fatteno hen garane jayde libération noon arti tan koye konngudi gardiɗo leydi ndi wi décision makko o miijima hen no fewi kono jeeyata kay sungoli garoji ɗi heewi noon dariɓe gam tan wiide kanko wonata candidat mumen ɓen jogui hen droit kono noon konngudi makko koko ɓoccitimo guila ɓooyi wiidemo tan jeeyata kay sungoli ɗi koye mandat makko battidiɗo woni te ɗum o windi ɗum ha e nder livre mo yaltini wadde noon ko way noon woni ko ganduɗa ete oɗo saaha kay kanko ruttitako hen caggal ɓe mbi toon to diwan mo Ziguinchor ko tolne tonuji kewɗi ɗi manga nana bona toon koɗon manga noon ɓe mbi tan koko tan ko ganduɗa kañum woni navire walla mbiyen tan Aline Sitoé Diatta mo ganduɗa kañum doganno hakkude Dakar e Ziguinchor ko dartina ko ɓe mbi noon ko heewi aɓena bonire ɗum tonete garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal garene ɓe mbiyete Mendy e Koulibaly oɗo saaha kay salaire aji mabɓe koko ɓeydino o fewi ɓe mbi noon oɗo saaha kay kanko Sadio Mané woni sénégalais ɓurɗo yoɓede toon to Europe ɓe garti tan guel ɗo cukalel ganduɗa kañum ete inde muɗum guel ɗo cukalel ngel ganduɗa oɗo saaha woni Nicolas Jackson ɓe mbi Nicolas Jackson noon toon to diwan mo Chelsea mawo taw toon noon ko ganduɗa kañum woni nawligu tingu yo ɓurtan dartinde koyɗe makko ɓe mbi Saliou Ciss kañum oɗo saaha tawtoyi FC toon noon oɗo saaha tan o jogori yaade walla mbiyen ko toon woni koyɗe yaade hettiyankoɓe e wiyankoɓe garen joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gardinten noon koko fayi e gardiɗo leydi ndi discours muɗum hanki e sowti hen konngudi baddi fayida saabu ko haali hen ko fo yaaji kono noon ko yimɓe fof paɗanno woni to banggal mandat to beele mo wat kadi présenté 2024 walla o watta ɗum hewɓe hande ko ɗon paɗanno gardiɗo leydi ndi nde o haalno ɗum ha paari tan ko heddi ko ni so ƴewtidama natti ko heɗede saabu goto fo joɗino ko fadde tan gardiɗo leydi ndi wiidema mi jeeya sungol ɗi walla mi jeeyatake hen kono noon kanko holliri ndimagu konngol makko kanko ko gotol haalta ɗum gol ɗon konngol noon ko PULAAR wiyata konngol ko ndiyam so rufi hoccotako konngol makko ngol ɗon noon wo haalino ɗum gila nden wiidemo koye deuxiéme mandat makko woni so premier mandat makko woni so tawi o tan wattama gardiɗo leydi o paari hen ngol ɗon konngol artiri ɗum hanki wiidemo tan oɗo woni deuxiéme et dernier mandat makko mo ganduɗa ete hande kanko o waɗi ɗum kono noon o kadi gonɗini konngudi makko haalno wiidemo so tawi o darima wiide ko jaaho walla o jeeyatake e sungoli ma wonduɓe makko ɓe ganda no beela liggorto ɗum saabino deƴƴere makko wone gueɗe hollidde tan stratégie politique mo ganduɗa gardiɗo leydi ndi ine jogui ɗum o yettima ha ɗo o yewtide ɓe o foti yewtide o haalde ɓe o foti haaldude kono noon o holliti kadi
hewɓe image woni yimɓe ɓe ganduɗa hande konngol mumen safani ɗumen to banggal politique ko ɓuuri hen hewde ko ɗum ƴewtinte hande ma wat hewɓe dañɓe bettede e ko gardiɗo leydi ndi wi mi jeyetake e sungoli saabu hewɓe nani joɗino ina jogui cabbi mumen ne paɗa gardiɗo leydi ndi wiide ala ko mami jeeye e sungoli ɗi ha wiye waɗe ko wiyete var ko artirane konnguɗi muɗum hanki ɗo darino ni wiya mi jeyetake hen saka noon ko ganduɗa neɗɗo ko jaaɗo ha windi ɗum e nder deftere ɗum noon hande hewɓe dari ngam koppareje aduna ngam gueɗe aduna darade gila ko ɓooyi artude lawƴidde ko ganduɗa ko kañumen tunwinno ɗum so wiyama noon hakkillaji ma jaa e woni hen yimɓe darinoɓe hanki wiide gardiɗo leydi ndi premier mandat muɗum woni wawa wattude mandat troisiéme mandat hande ɓeɗon jeehi ha nder kadi ƴetti ɗiɗon konnguɗi pawi to gaddi goɗɗum hande gardiɗo leydi ndi holliti hewɓe image woni yimɓe maskuji kewɗi hande o sammini ɗum hollidde woni hewɓe ko koppareje tan safi ɗumen ne mbawi haalde joni hunde so jii koppareje kaala goɗɗum hande o holli en jeese ɓeɗon e nder Sénégal goɗɗum ɗum woni wiyede mango nana bona toon to diwan mo Ziguinchor ɗum ɗon noon ne foti ummanede saabu hande so yeehi ha mango ne jooɗi to ne bona Dakar ɗo yimɓe ne cooda goto mangue 300 francs ha 500 francs ne hulɓini wadde noon yooɓe gummo e gueɗe baade noon ɓeɗen ma jobjoɓe sisi ɓe mbi kadi on nani kadi ko Aissata Ndiaye haalta kono ko intérêt meɗen enen foof saabu sen gottima eɗen poti wadde dessert te ko mbatten dessert ko e nder leydi meɗen foti ummade e ko way noon wadde noon en mbatta sona noddude erago ko way noon yo ƴettane décision ji yo ƴeewe no waɗira kono kadi cogguli ɗi ƴeewe saabu yimɓe mbawa wonde saaha mo ganduɗa joni que ce soit mango ni woodi walla wodani fo yimɓe jeyete ko prix ji ɗi ganda ko prix ji baddi excessif ɗum ɗon ne foti ƴewtede no fewi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɗo guddirten ruɓɓindu jaydeli meɗen wadde félicité gardiɗo leydi ndi e sage décision mo ganduɗa o ƴetti ɗum hande aduna foof ina dañi hen weltare aduna foof ne wi kay ne wiya eyo e ko ganduɗa yete o darima haalde ɗum décision mo ganduɗa mbeɗa andi weeɓano kono noon o haali ɗum ma woɗɓe ganduɗa kadi weeɓata e mumen kono noon ko ni tan aduna ko ni tan goto fo ko so jonde muɗum gasi tan yo ummo woppa woɗɓe ne jooɗo e nde ɗon jappere saabu gardiɗo leydi ndi omo wawi artude 2024 so ɓenni élection ji goɗɗi dañi omo wawi jeyede hen te noon so jeyama hen omo dañi forte chance ƴettidde leydi ndi yo Allah waɗan en jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra e montage ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma